Mi ƴami no gonirɗon bandiraɓe fulɓe tedduɓe Allah teddini hen garti dow ko laati yewtere meɗen ne ɗo bo ne gatten jonki kiɗene en jokki fa hannde e nder leydi Ghana kam wonno e dow wangarde muɗum mawne tawane dow biyetene Accra kam wonno sire mawne capital leydi Ghana ɗon gon en jonki kiɗene en godi dottijo meɗen jaɓɓitintoɗen mo Allah teddini e dow jonde muɗum kanko wonno mo jewtidinten jonki kiɗene en to Allah jaɓi fu ila danogal meɗen Canal Pulaku télévision kanko wonno dottijo meɗen annitirteɗo kanko Amirou Sidibeɓe jon kam nder leydi Ghana ɗo himɓe du e dow inde makko ne o anndirano faa ko melle fuu o laati docteur Ibrahim Mohammed Sidibe ɗi wonno inde makko nen o yaafo du e dow teddengal accito komi inna inde ne ɗo hana dow yaware e dow majjum noon kanko noon laati mo jowtidinten jonki kiɗene en Amirou salamu aleykum. Waaleykum assalam. To men tawi on jam hina to woɗi fofo mon e dogguduji fofo mon e jogaɗe suudu baba e yaha warta to woɗi e gonga fuu e dow haalaji min joddinta jonki kiɗerne en o woodi o laati noon gaɗa ko jotol ngo ɗo e dow Amirou ngol o laati ka wonno mawɗo jon kanko laati pulaku ɗo e nder leydi Ghana o laati du fa hannde kuneje mawɗe ɗe o woni aran kan fuu o laati noon cafro e dow leɗɗe meɗen ɓaleje ɗe ɗo kam fa hannde o laati du mawɗo muɗum e nder leydi Ghana ɗon bo fa hannde en jewtan ɗum seɗɗa gon gaɗa majjum e dow ko jokki banggal e caɗele pulaku wondi kanum du ɗum fuu laati to min memata seɗɗa seɗɗa gon e dow jonde maɓɓe ne ɓe jooɗi ne Allah ardini ɓe e dow mangako pulaku ɗo ɗume noon laati kamɓe bo koɓe bawta ko waddani e dow konŋi ɗiɗo fa ɗum nafa suudu baba ɗum nafa du jama'are ɗum nafa du himɓe fuu ko tawa e nder leyɗe meɗen ɓarayɓe ɗo dow haala rafidenago to gonga fuu to en kocci seɗɗa gon taw ƴamal ɗan aranal ngal puɗɗiran min kam wonno Amirou to wiyama Amirou noy ɗum wiyete Sidibeɓe leydi Ghana to mi wiyan ɗum moy nun annitirte docteur Ibrahim Mohammed Sidibe. Mashallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Pulaku aduna fu yettii on ɓe joni on jam ɓe inde journaliste meɗen mawɗo ɗon ɗon e faade leydi Benin wani e jeyaade leydi Ghana ɗo eɗen ƴettude ɓe wiya fof maɗa Allah teddini Allahumma Allah walla du ko jogiɗa golle maɗa fa hannde. amin. Aywa dow jamal maɗa ko mbawmi wiide ni arande miɗe wiye inde nde himɓe anndiri na inde laɓɓirami wiyeteten docteur Ibrahim Mohammed Sidibe meyde golla nde hôpital amen mawɗo ganɗo no wiye ko Lebu meyde sawra gite en tant que comité ophtalmologie kam woni eye specialist no gite aywa so ƴiwi toon du en gari le traditionnel de fa hannde ni ko wiyete jonka e ɓaleɓe meɗen kam leɗɗe ɓaleɓe fa hannde kamɓe min golli fa wona seeɗa fa Allah waɗi jonka e leydi Ghana ɗo hannde mbiɗa naati président maɓɓe kam woni ardiɗo maɓɓe ɓe fof hannde ɓe ngoodi kunje no wiye Investor Plant Medicine International Healers Association ɗum woni président muɗum 2019 kam wiyete illa 2019 ɓe gatti kan e hoore muɗum fa hannde duminde yimɓe maɓɓe ley Ghana ɗo ɓe gaɗa satte o mbeɗen gollede ministre de la santé toon e health ministre Ghana ɗo ɓe gollede muɗum ɓeɗen ngoodi ardiɓe amen no mbiɓe TMPC e fa hannde mbeɗen ngoodi ambrelle amen mawɗo gaɗɗumi représenté ley Ghana fof no wiye GAPSA the Federation of National Participants Association ley Ghana ɗo to mbeɗen ngoodi association amen ardiɓe leɗɗe ɓaleɓe to min mbiɗa ardi goto no wiye Investor Plant Medicine and Traditional Healers Association aywa ɓe gartiɗo fa hannde ko a jami mbiɗa mo woni Amirou na ɗum woni mana Amirou meɗen ley Ghana ɗo mbiɗa sikka fa hannde le 2009 2019 astagfirullahi Sidibeɓe amin na feroɓe amin leydi Benin Nigéria Togo Côte d'Ivoire Mali kam woni leydi meɗen Kunari kam woni to mbiɗen Sidibeɓe min ƴiwi min ngari ley Afrique fof ɓe ngari fa ley Accra ɗo ɓe melli kam ɓe gaɗi kam suudu ley dow inde suudu baba feroɓe ɓe melli kam ɓe gaɗi kam Amirou feroɓe international monde entier awa inchallah dina jonka ko himɓe Ghana ɗum mbiya sini leñol am yiɗi kam fa ardini kam mi laatake arde mumen fof kamɓe ɓe jiɗi ɓe mella kam mi laata jonka ɗum woni Amirou feroɓe lesdi Ghana ɗo inchallah ɓe jonno muɗum jooɗimi mi yafaɗa ɗum wona ɓeydude haalaji
laamiɗo fa hannden arɗo kam woni haa ɓe leydi Accra ɗo miɗen ngoodi yimɓe no mbiye Accra division kamɓe ɓe dañol ɗon sabu no nanta wiide sedi ɓe Diallo bari leydi Accra no woodi no wiye Accra to ɓen ɗum woni kanankoɓe muɗum chef de développement ɗo woɗi kam kamɓe 2021 ɓe ngaɗi kam donc laamu ngun kam fa hannde ne inchallah miɗen gonda muɗum yaade yeeso inchallah to waɗi nani ko laati kuƴƴe kewɗe ɗe Amiru meɗen laati on nani fa hannde ko huneeje goɗɗe fof e nonno e suuɗi goɗɗe noon ɗon fa hannde ɗe ɗo wurtintake ɗe pulaak mum fuu anna ngam to neɗɗo e holla fuu yite manitore noon a hana manitore dongal Allah resani neɗɗo kangal no waɗata dow kangal dow fa hannde ronnoto to dow laawol majjum Amiru e dow konngol maɗa joni a holli e gaɗa ko laatiɗa fa hannde e dow wande mbiyeten e jonkan Universal Plant Medicine and Traditional Healers Association kan wonno wande kitantone kan bo e dow haala nyawtigu leɗɗe meɗen illa ko nandi jonka leɗɗe meɗen ɓale jeɗe ɗo kan wonno illa baafe illa ɗaɗi ko jokki e majjum fu jonka ko lafitoro to ni jonkan ɗaɗorngol ɗo e dow ko Allah hokki e dow walla nden fa hannde a laati du dow diaspora kanum du fa hannde hoorejo mum kan wonno cuɓaɗo e dow daraniɗo e dow leyɗe ɗe fuu dow haala jonne jam seɗɗa gon ɗon bo e min jiɗno ko laamen ngam ɗume noon ngam min keɓi min paami e woodi ɗerewol ngol kokkaɗa ngol annitanaɗa e dow ɗe ɗo golleji ɗume noon kittal ngal ɗo bo wari filliti yiɗi hollugo eyo machallah fa hannde no mbiruɗa cikka 2015 yimɓe miccito fuu do inde suudu baaba Pulaako noddi hawrude Wagadugu min jehi min artike min jehi Sénégal do inde Pulaako min jehi Mauritanie Nouakchott be inde Pulaako min jehi Togo min garti min jehi Burkina Faso 2015 donc le anglais ne 2015 donc min do inde Pulaako fuu lesɗe wona leydi ngotiri ɓe fof ɓe kawri ɓe mbi noon haani ɓe ngaɗa kamɓe leader de diaspora amma ɓe inda leydi ngotiri ɓe leader de diaspora to Aboubacar Dikko en min golla radio ko média ka woni radio rural par ce que min wiyaɗa ɗo ɗi Burkina seeɗa ɗi Mali ɓen ngaɗi représenté ko diaspora ɗum ɓe kokki kam ça c'est 2015 génération bien inchallah to woɗi sanne e dow golle ɗe ɗon ko jokki e dow haraka mardi e demgal kanjum noon ɗum laati e dow jonne jam ka wonno ko tefete e dow no kunen hakkunde duroɓe e remoɓe to hannde ten kocci e caɗele tawaɗe hakkunde duroɓe e remoɓe e dow leyɗe meɗen ɓaleɓe ɗo ngam dow majjum noon acci ko annitanoɗa e dow ɗe ɗo golle hannde ten koccan noy hannde durgol woniri noy hannde dengal woniri wallahi hannde mi wi'a ndemre nden ka tiiɗa amma durgol walla tiiɗi hannde par ce que ndemri kay nokkure wotere wonɗa amma durgol a faɗan aɗa egga si a waali ɗo hannde jaango wona ton wonɗa dow dilluɗo no waawi mboofa naata nder ngesa ɗum no waɗa provoqué probléme ko heewi no waɗana Pulaako miskila muɗum ayo gaɗɗum jonde jam mi sikka dow filaade jonde jam waɗi ko keɓumi certificat de leader of the diaspora o wala fof komin ngaɗa minen to fulɓe ñoññina fof wona dow inde laamu amin tan wona dow inde sanne hunde fof komin ngoodi miɗen ummo miɗen balla Pulaako ɗole Gana ɗo ka tomin ñoññi fof miɗen jaha walla to min noddaka ndego min noddatake min nanan Pulaako en toro min ummo min dawta min miɗo wawi mi wi'a rawani fulɓe mbarama nde lesdi samane wuro no wi'e Dokoli ñanden ɗo ngomi jamma ko appel on nanumi ɗum amma wona invité spécial noon jamma ko nanumi haala kan jamma ummidi ummoɗum par ce que mi wi mi yalana avion mi heɓay gol ummi mobile am mbaɗum miɗen jogga faa weeti jehi min taw ɗum min ngaɗi prosmotion ɓe golla min mooɓiɓe min kewde tamani toon min e Sékou Sidy e Harouna Souleymane e faa hannden goɗɗo no wi'e Abdoulhakim Diallo mi hoojiɓe les mobile am tamani min jehi faa le ladde en 80 kilométre de tamani min jaari laamu min jaari police min jehi min jehi to fulɓe mbara cuuɗi mumen duppa welay dow durngol kamɓe wona ɓe bonndin wona goɗɗum ɓe jaalani ɓe ngara ɓe ɗippa ɓe mbara pour yende tun hay ɗum fuu caɗalle Pulaako hay garɗo ɗum min nani wala fof to fulɓe mbaraka le illa
mi wawi widema le Accra ɗo a 15 kilométre na 20 kilométre de Accra wuri ko nawoni yeeso ɗo seeɗa dow laabi tekkusi ɗo hakkunde woni bate Accra fulɓe mbarama aɗa wari fa cuuɗi mum fundu fama ɗiɗa ɓerde damangu min nani même chose wari wittake fa la dernière ko min nani kan woni mo no wiyete ɗum bolga ɗo fulɓeje tawa ɗo moteje muɗum darna mbara moteje ɗe ɗuɗɗa ɗo motu haala kan yaha taƴƴere Haruna Souleymane e Fulako e inɗo ɗo Fulako fuu ɓe mballe ɓe mooɓama haala kan waɗama amma ko jimi mi ɓeydana Fulako hannde eɗen ngoodi catarmaji sanne nde Fulako fuu tawi ngarten nokkuure wotere tawi ngarten hakkilloji moɗon fuu nokkuure wotere nde kiisoɗen paamen ɗum woni ɗum wonna hokka en probléme o par ce que si en kiisaaki na en gaɗa en tawikaaki ɗum wonna wadda probléme o fof en keɓata safare probléme o gonga tawi jooɗoɗen ndaaren ɗum woni probléme sini en jooɗake en ndaari ɗum woni probléme gila ndaaren ko noye gatten ko gatten probléme par ce que no woodi wona ɓoli noon do inde Fulako min mi cika le gar ɗo ndemami ko ummimi ɗum abbada mi nana ke pullo na fiye pullo na yenne na pullo tedditaki si wonna ko sakiti ɗum ɓooyay ko ɓurta duuɓi à peu près duuɓi 5 ni joni ko Fulako fuɗɗi illa ɗon nun ɗum fuɗɗi illa wuro gon no woni hakkunde Accra e Kumasi no wi'e kono ngo agogo taw fulɓe fuɗɗi heɓde probléme nden inɓe fulɓe fuɗɗi na wurto yimɓe fulani eltiɗe na gaɗe publicité faa joni kaaɗo Gana fof illa yi fullo na anndi ko fullo wona fay holle amma nder lesdi Gana ɗo miɗo wawi wiide ko arande ko sakete avant 6 ans ko witti ɗum fof kaaɗo annda entre fullo e hawsanke e jarmajo kaaɗo annda ɗum nde yi neɗɗo fuɗi tana aboti kam woni jaadi e hawsankore amma ɓe tindata ɗum woni fullo ɓe annda amma après joni ko publicité ji meɗen keewi les suudu radio e suudu télé joni haa ɓe annditi en sanne par ce que publicité ji meɗen no woni e saɗallaji meɗen jaati ko haa ɓe Gana ɗo ka annditi publicité ɗi hane joni misalu e dow majjum hane wurtingo walleji feere feere ko innata hane inde fulɓe laato ɗum ɗon kan jiɗɗa hollango na aywa joni ko mbawmi wiide dow haala ka publicité on dow haalaji ɗiɗi tan fulɓe dirooɓe go'o e remooɓe haaɓe par ce que fulɓe nandura haaɓe nandura sina a tagi ka leydi Gana ɗo les majorité nayi haaɓe fulɓe wonnandura booduɓe nayi muɗum ɓe sanne ɓen ɗuuɗa sanne amma fulɓe ko heewi fof a tawan nayi haaɓe jogi nandura faami illa fulɓe na kaɓɓe na en ndillide na mbi'e ngaɗi hunnduko woto na en bujjama fa fulɓe jonka haalaji les publicité o kana woodi to angle ko heewi to mbawi ko heewi e dow muɗum no heewi donc min ka ko mbawmi wiide publicité meɗen waɗi ko joni duniya ko ande ɗum woni ma an Fulako de Gana ko spécial par ce que entre le Burkina Faso le Niger illa fina tawa miɗen ande fulɓe e remoɓe na duroɓe e remoɓe na golli probléme ɗum do sin ndungu naati to hunde toɓi ɓe aawi gawri maɓɓe nden wonde woodi amma si hantake wolde hantake par ce que nden ndu wolde wala ɗo ɓuri cena fullo yaha ñamno a ngesa kaaɗo tawi no wiya Allah a ñamni ngesa si jeddi ngaɗi ɓitto nder ɗum min andi annama joni ni wonano noon fullo mo wala gaɗi nagge lay a yiyan ɓe nanga ɗum ɓe tappa ɗum ɓe mbaɗa ɗum haala yata fayi donc en mbawa wiide hannde nayi ɗin jottini en ɗo eɗen mbawi ɗum mbi'en nayi ɗin ɗo ngolli sababu muɗum fulɓe waraɓe zakoli ɓe ɓe tawaka le ladde ɓe tawdake nagge ɓe tawdake mbaalo ɓe tawdake ɓe tawdatana ɓe juuɗi ɓe janga alqur'an ndelle ɓe kam mi anda sallah wi'e sallah durgol waɗa ɗum waraɓe bolge heccike ngam ɓeyɗo tawaka le ladde tawaka le na'i tawaka dow motere darna jippina mbara duppa donc Fulako sini eɗen jiɗi paamen gonga fof en ndaara ɗum woni miskilla on ɗo hoore muɗum sini en paami ɗum e torri ɗum gila ko fiɗoɗe safare muɗum miɗen nana dow min kay mina le Accra ɗon miɗen jaha laddeji seeɗa seeɗa de miɗen nanna wi'e fulɓe na toon fulɓe na naata ko walana ɗum en fullo jinganta fullo a tawan fullo kam laatanto fullo banndo informant kam on ɗume kam hoƴete inde banndum yaha hollowa laamu nanga omba
na ya hollo hoje inde mudum hollo individual kaado wada sarra bandum pullo dum kambe anan da wonde la e dum woni dum kan woni ça c'est sûr parce que hande leydi meden garano be godi lamano e police intelligence neddo funa ande police intelligence na ci awiyama BNI na awiyama national security na awiyama de no biete du CID be fuye police no mo indu ande fullo ma funa ande ma ana mo fullo inshallah dum wada ko be ande inde fulbe pourquoi parce que min fullo min holli inde ma da ko be ande ma kimi yara inde ma fu lamu warana service na juuti lamu handa to wanda an ada wayi ngara bonnana kam inde am kenana kam walla lamu parce que a holli lamu ki an jeyi kam min hema jeyda donc sini lamu wari fu an a wari a holli lamu be a docteur tibo on neddo bondo non de lamu ummi fu waranto am direte parce que anda kam an holli tawi do fewri parce que fulbe de bonnana ko emende ko bien regardé lamu kam mi joto gan kaden anen non wondi hiriga weti fu mi do anni ko nyallirda a anni ko nyallirmi donc sini a holli lamu fu lamu yedata lamu do ko hani wada hana na sini nani fu wada nanga yaha ombuwa jama dum woni dalili wada enquête français na biya enquête a wada monte enquête ma da papa ma gonga na ngada monte ko tuba ko anglais wete investigation do mo suspect ma da kina ko koja decision amma joni min ji lamu nan ladde ko jamal fa fella zo mo bara do inde apullo tan heji dum tan ça c'est un problème si apullo lamu na wawi yaha tawe le ladde felle witte dum ka wala ko suudi ça c'est clair so ko artin bi mali fa hanno kula ko hanin kite no woni dabare ko dabete to e gonga e dow lahol majjon amir hanete kocci dow bulak mum hanne ko dum to dum jangi dum haadi fu to raji goti dinno nawe laaji goti dinno hanne bulak mum to dum jokkini ni e dum wodi jango cakitte lobbe na en fu en andi dum wala cakitte lobbe noy dum watta to ko tawe na dum heban seddagon ko waylitinto ko waylata e dow gurna majjum heba kanjum do jango dum heba to dum dari ma baawal majjum heba to dari gan to dum jokkini ni fu mi lena cakitte lobbe woni yeso. Okay, monsieur le journaliste, thank you so much. Cakitte lobbe wallahi handen min ko andu be leydi Ghana sinya ummati handen bi kullu ada wodi passport ada wodi Ghana card lamu Ghana teka passport ma teka Ghana card ma fukina biya wana gani ko sabe moy ande dalil mo ko sabe ni apullo wala ko sabe apullo le deuxième encore hande be futti fay be nata hande fay les mobile car gonda entre Accra ko matina gere ci ayama les car fu en tant que pel ko himbe fu ngattan tan téléphone di ko atawa e hoy nanima tout le monde fu na darane na godere ma leydi de berde hande be futti même classe les écoles school walla be futti be dara himbe o fullo jabata min jiru kita mi wodi même similar lay baade am dole a fami jomum do rima do fuddi illa class 1 fa hante primary fa no woni university but the tribalism is there the name of fulani hantaki ki a fullo fu anka awana citizen ghanaian mi wiya shini ne lata ki citizen ghanaian min mi fullo inna am fullo baba yo fullo mi waɗan mélange e leñol fusiona fuɗa ley gana ɗo min jangi ɗo min mawni fa garumi hande miɗe ardi hande mi lamakina kanankoɓe haa ɓe ardi wona fay fulɓe miɗen godi association kanankoɓe na wiye ɗum ko so royal family min woni président muɗum gana fuu asantinkoɓe accim dancira wasa e kuya pim ɓe mo laamimi ay ɓeɓe kamɓe golle laamu ɓe fuu ɓe kanankoɓe fuu ɓe ardiɓe ɓe laamu no laamori mini ɓe laami kamɓe amma min woni président maɓɓe legal min mi fullo ɗo a wiidema fay ko waɗay 2 semaines hannde le si je me rappelle bien mi cikka de 21 min gaɗi réunion kanankoɓe on ko ngarmi fuu kananke gooto kaaɗo jami kam o wita dog yaati se wuya fulani
min nani pullo min yetta mi pullo o wi waaw hayɗinimo no min pullo ngar min laami kamɓe haaɓe o annano duuɓi ɗi fuu minen joddi o andano minen ummude illa cukaako walla ɗum naawi kam par ce que miɗe sikka neɗɗo annduɗo kam yehi holloymo mi pullo mais je le dire que oui mi pullo mi fenatamo mi pullo de min ka neɗɗo yeeso ngo ndaɗanne mi pullo gonga mi sutta a faami après ƴammo mbimi omo no waɗi ko o faami salla mi pullo o wi non no yeeso am woni miɗe nandi e neɗɗo somalia ana neɗɗo sudan mbimi no wartata haala kam woni sasa a faami simi neɗɗo somalia mi neɗɗo sudan je sini o Ghana am born in Ghana you know me wona hande anɗo nder plus de 20 ans na 25 ans hande pamɗo komi pullo ɗum woni ma ana pullo o dari o wi ka o massa am sorry chief am sorry mi haala ka waɗi kam ka holli kam hakkillo ko heewi quoi par ce que no ko holliri no haani mi ndaara hoore am faa waɗa a faami sey mi ndaara hoore am faa waɗa sabu jooni min ka min woni président haaɓe ɓen kananke amiru fuu laatiiɗo kaaɗo ley great accra ley to kollumi e leyɗe fuu min woni président maɓɓe association wiyete Nkosuo royal family min woni président muɗum amma hannde ley to laamo ɓe laatimi président ɓe ɓayo ka sallah min mi pullonaa ça veut dire quoi goɗɗum noon ɗon gokkano on wallahi gokka e woni miɗa andi ɗum bannam pullo holloyta haala non mais ayo amma pulaako jooni kay c'est trop tard c'est pas trop tard ɗum wawan ɗum hewtitona non eɗen mbawi gaɗen arrêté ko wonna yaha to hane joni hane noyi gatten arrêté no gatten miɗa wawi mi wi'e yeggiti date o min gaɗi press conference mi ɗiɗi mi holla pulaako no min gaɗiri press conference o wona noon press conference o si aɗa waɗa press conference fuu a hollatano bononde ɓernde maɗa wona réunion min jeeyi min garana press conference min kolla ko pulaako wonna waɗa min jiɗa mettere ɓernde haani min kolla amma ko min jeeyi fuu mi wi divided min cenndi min gaɗi high table min gaɗi difference ley gana ɗo min fuu min ngoni we know the meaning of press conference si goɗɗo e press conference fuu yimɓe fuu kettano one side journaliste en naata yeeso holle yimɓe ɓe kamɓe ngoni gaɗi ko wala ɗum minen min gaddi division faa min gaddi gooduɗo mbawɗo yaade dow high table no woodi yoɗtoɗo gaɗi no woodi minen kanankoɓe minen du minen mbiya minen ngoni mawɓe si Allah jaɓi min ndaran ɗo yaade gaɗa lewru julɗe ndu fof min ndara minen mawɓe pulaako min gaɗa bien organisé ke on va commencé na min puɗɗam miɗen gollana pulaako heɓa yimɓe fof paama pulaako min ngana bomɓe machallah par ce que kaaɗo kay on ceɗum no balle goonga yiɗi ko nani ɗum wonna gollira amma si minen mawɓe ɓe min ngari min kolli haaɓe ɓe fulɓe ngana bomɓe fuu ɓe paama ko min wonɓe ɗen haala gonga amma min jiita e laawol ngol min kolliri gina amma inchallah miɗe ñaagi Allah sini en juuli julɗe ɗe fuu en koƴen décision de pulaako ɗo fuu paamake inchallahu oɗo ngoodi arɓe oɗo ngoodi mawɓe ardi ɓon pulaako ley gana to woodi par ce que minen simin koji exemple ley gana ɗo faa min moƴƴini fuu miɗe cikka minen ɗo Afrique fuu waɗɗan copie no min gaddi kam en ɗo mbaawa mballa pulaako e ɗaɗo hannde wallahi sini a pullo hannde a hoɗi dossier maɗa a yi a waɗi déposé in service ka golle filtoɗa wallahi si a famama a pullo a hoƴatake a heɓata golle ɗum waɗi ko fulɓe ko heewi no cuuɗa leñol mumen jiɗa mbiye kamɓe fulɓe leñ hannde kay ɗum donc si a wiya pullo fay kara hannde gaɗa voyagé entre Togo Ghana c'est problème hakkunde Accra e Tamale c'est problème hakkunde Accra ɗo ni yaade Kumasi Ipia e Fulani aɗa woti dañde o joni si a tawi keke ley leydi Burkina Faso pullo jippinti car bis tawe yimɓe 45 50 personnes sini a yama a pullo fo a jippinama dow inde a pullo ga a pullo ni aɗa yiyaka malfa a yiyaka sawru a yiyaka komi goɗɗum majjum a jippinte sans question de fois a ƴamtake there is no question ɓe jippine ɓe felle kesdayi yo kan do iretena ba to ɗum pulako na haani waɗa éduqué koye muɗum jangina koye mumen paama ɗum woni ɗum woni no wadda saɗramaji ɗin par ce que sini en jayi ndaruɗen ko wadda saɗramaji ɗum fof en keɓata moƴƴinen saɗramaji tawi paami ɗum woni no wadda saɗrama ko gina donc eɗen ngoodi
distance mo jaati amma min ka hunde wotere ko ɗamen aadi inchallah mi jini en juuɗe e jam min hunde fof ko mbawmi en tant que arɗo feroɓe dow inde fulako fof min ɗo min cikka mi wawa mi walla ko mbawmi wallude fulako paame ko wallahi henɓe fulɓe en tooñe e haani du anen dow keɓen burtoɗen kolle laamu ngon kolle ndu fa hannde ɗum ko gonaɗe e gaɗane gan ike to neɗɗo sappama honnu ko jaabaki fuu delle gonɗini ko wona e wiye on non woni ay joni miɗo wawi mi wiye joni min mo ƴamɗa docteur Sidiɓe fof le west africain ami le monde entier ko heewi no anndi kam dow daraja ɗum dow inde fulako no keɓumo dow laamu mi laami haaɓi joni sini a waɗi le accra ɗo nde ngam mbiɗa docteur ni o dumla te fiyo na mbiɗa docteur ni Sidiɓe mo annda kam nati les great accra ɗo na les gana nati inde kujeral ngal jooɗimi ngal haaɓe ngal kamɓe mbiyata ni o dumla te fiyo ɗum woni neɗɗo pullo na alsilami arde jooɗi dow kujeral plus de 100 ans over 100 years ago gal jooɗi ko rawanen 2019 oɓe gatti kam dow maggal allahu akbar mbiɗa laami haaɓe du koye wona fulɓe machallah le laamu on fof fulɗo fay gooto wala hawsanke wala mbiɗa waawi wiidema le leydi amin gana ɗo min tan woni ɓe pullo laamnaaɗo fa hokka certificat laamu muɗum no woni gazette dow inde laamu haaɓe wona dow inde laamu fulɓe donc fulɓe eɗen ngoodi wallooɓe en amma noye ngatten ummoɗen kollen wallooɓe ɓe mballa dago min jooni somi ummake ley suudu radio na mi hooli ley suudu télévision haaɓe na kettino haala am because miɗo wondi e mumen jamma e ñalawma gonga al aada kaaɗo ko watta fof miɗo waɗa amma mi alsilami noon gonga donc ɗum ɗin saɗɗammaji ɗi ka tawni ndaaren solution ballen to woɗi hannde worɓe fof mbarama rewɓe tan woni ndoga leyɗal worɓe fof le fulako hannde worɓe a tawi fulɓe hemre na jooɗi a tawan 10% woni gorko ko heedi fof e rewɓe dow hewre fuu worɓe 10 ni tawete worɓe 10 tawete lasoji 9 e 10 ɓe to fu laatake rewɓe e sukaaɓe donc eɗen ngoodi golle mawɗe fulako eɗen ngoodi golle mawɗe mbeɗe wolle accra mbeɗe jooɗi ɓe wiya am ok min mi wona probléme wallahi si ƴiwo ladde fule accra wala donc fa hannde min hakkille am ɓernde am naɗɗe mbiɗa hula ɗum no waawi takam ley laamu am haaɓe ɓe si ɓe ngari ɓe paamo fulani fof ɓe mbawi ɓe docteur Sidi ɓe fulani no en accu en ittamo dow ɓe mbawi ɓe gaɗa par ce que ɗo inde pullo bonnayi mi bonninayi joni ley leyɓe capaje ɓaleɓe ko gollanmi ɗum miɗo woodi himɓe ujunaji 4 ko min woni président pullo fay goto wala le muɗum hawsanke asanti ɓe tan warɗoɓe capaje ɓaleɓe 4000 personnes min woni président muɗum et je travaille avec le ministre de la santé direct donc min si a waɗi ɗum hokkima terol maɗa fof tu travaille sans problème mbeɗe ngoodi les ministres de la santé mbeɗe ngoodi gene e TMPC mi ngoodi les board directeurs muɗum les gouvernement gouvernement Ghana andani kam donc noy gatten joni hanen fulako mi haani ko moɗon mballen sukaaɓe meɗen paama ɗum woni jamma ɗum woni ñalawma kolle sukaaɓe toye haani njaha toye haana njaha madallah min ka ko torri kam hannde wala hikka ley tamane ɗo wallahi mi nani yimɓe ne njaha hijjoore sini pullo yiidama no woodi passeport muɗum mi nani e woodi yimɓe ɓe yahay hijjoore ngam majjo subhanallah ɗum kana woodi ƴama yimɓe tamane ɗo kone sini wiyama pullo o ye fulani illa yimɓe ne jaɓa 300 kam woni dago 30 000 ko yaha hijjoore 15 000 kokka custom na immigration heɓa acci mbittoɗa natale avion a yoɓi ceede makka maɗa a yoɓi guineji ma fof passeport maɗa top amma a yoɓan ceeɗe guine ko mbittoɗa min nani ɗo fof dow inde fulako tan mi hawsankoɓe ne jaha dogon mbaɓe ne jaha mampourse ne yaha dagati ne yaha walla leñol fof ngol yahata jarmaɓe ne jaha gaboroɓe ne jaha en fof en gotum amma si ama fulani ne jottiɗa fof passeport maɗa jaɓa tan hippe 15 000 francs da 300 Ghana cedis fa waɗi joni ɓe jaɓata ceeɗe ma ɓe jaɓanta ɓe mbiya toye keɓɗa passeport ɗum ñaw fulako a wala lawol keɓa ɗum ɓe nan nana ɗum nan delɗimi ne gaɗi quiet they have to do something about it have to do something about it which is very important ñalawma waran
ko torri o torra min ko mi woni sembe hande jango mi wala sembe anani ko fulbe mbi kananke hande kam woni talka jango mo ɓurɗa sembe hande jango waran ɓure sembe donc haala ko fulako wonda yaade joni sani fulako ummoɗe dareɗe law kolle youth kam woni sukaɓe worɓe fulɓe paama ɗum woni lefte mbaki muɗum eɗen mbiya sukaɓe meɗen jangga garta lesire gollen amma inde fulako ngol ɗum ɗum ndu boni hannde sukaaɓe jannguɓe du warama e haɗe jangoɓe ɗon du kamɓe hoore muɗum wonama e wurtinde ike gam ɓe fulɓe noon ɓe kana hawritingo e sukaaɓe maɓɓe ɓe jangida joni noon gatta ko jangina ɓiya a wiyana iɗana garta ley wuro mango capital a sonni nayi maɗa huude fof ko ngol a wattinde capital a joya sukaaɓe maɗa a wattinde kolle janga ñande wotere sukama ummo wi e fullo jangi fa hanti heɓata golle ko waɗa ɗum woni riba golle gaɗɗa ley wuro mango waɗa torra tan donc ɗum haane fulɓe ummano no nduru o ɗigga joni fadde wakkati muɗum hane joni kuƴƴe ɗenum hani tawe ɗum huccita hande pulako mum fu to moye fu tawa kuƴƴe ka hande tawe fuɗɗa awdiri to mi wiyan ɗum ni illa joni kuƴƴe ɗe ɗo laatiɗe to laatiɗen en godiri sarɗomaji fu kuƴƴe ɗen ɗenum hani tawe ɗum fuɗɗa jaɓe majjum illa joni lalala illa wakkati on woppay ɗum. Thank you very much. Joni no mbawɗen ummoɗen gaɗen ɗum gawɗon individual an tan a wawa wadde ɗum tawi jamaare kam woni kanankoɓe amiruɓe ɓe no woodi haaloɓe nane amma mbiɗa wawi wiide andana ko wonna waɗa sini hande minen amiruɓe min nangodiri min laatake neɗɗo goto fof mi sikka ko heewi no wowi miɗen mbawi min moƴƴina par ce que les kanankoɓe ɓe no woodi woduɓe lawol moƴƴinode amin no woodi jannguɓe les kanankoɓe amin fulɓe gana no woodi jannguɓe english no woodi jannguɓe français nde leydi amin akrano amin andi finuɓe anduɓe ko laabi muɗum ɓe gana mbeɗe ngoodi sharia ji constitution gana fuu wala momi anda afami fulako hannde sini noon mbake enen amiruɓe ɓe enen kanankoɓe mawɓe ɓe enen mbake fa en nanguidori en boppodira e gaɗa to inchallah miɗen ngoodi goɗɗum ko wiyete human right council human right council o no wawi daroro bani adam ɓutu déclaration o eɗen mbawi gaɗen plainte case contre les sécurités parce que c'est de sécurité kam woni union kam woni baabi o donc si en ngala sécurité fulako fof on est rien si wiyama sawruma gorko ummanta ko gorko amma laamu neɗɗo hulta jonka saɗawol leydi ko tawi gollira shari'aji leydi shari'aji kam min gollirta heesa a yiyan himɓe ummoto mbiya gaɗa grève grève c'est très important parce que même les tubakoɓe grève no woodi même Europe grève no woodi donc nous les peuls nami yo enen fulɓe hannde si wiyama fulako fuu no torriri ni hannde minen wonɓe ley wuro mango ley saare ngoo wona ko a laati amir woni a wala pullo